jam Allah hiire mon bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hebla sukaɓe afrique bandam en jam hiire mon mi salmani on moni kala inde mum ina wondi e yettode mum en calmani kuri ɗiɗo ko guila subaka ha yetti oɗo saaha sakkatiɗo ko guiɗo pular ba kala ko reɗɗiɗo en calmani ha yetti e makko en calmani yuɓɓudi ba en ko nonne kadi calmanirɗen ceerno ahmadou gatamare ba ngam coccorgal weltare ɓiɓɓe fulɓe en calmani sar abdoullahi sar e jewte mum ceerno kaali abouba e dendagal bandiraɓe en jetti en jarni ɓen joguitaniɓe en kabaruji men e ɗemgal pular waɓɓe hen golle baɗe fayida e kala saaha kono kadi en jetti en jarni ceerno saydou abouba joganiɗo en weltare tv ha selli woni gonga e waɗoɓe coftal ɓalli en jejjitani ko nonne kadi dendagal ɗowoɓe jewte ha yetti e hettiyankoɓe ɓe ganduɗa kala ko wooñi e haala eɓe mbaɗa seese ɓe pewnita ha feewa en paami dental ngal waɗi ko celɗi nayyi timmuɗi labtuɗi addoɓe jewte e heɗotoɓe jewte wallitoɓe jewte e kadi wurtoɓe ɓen yewtoɓe si tawi jomum yewti ko hawrani tawa de tawno neɗɗo ina juuma e saaha kala ɗemgal wona koyngal kono ina tahto so tahtima ina muusa en yetti dendagal mo tonggode mum ɗo woni ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe ngam so tawi neɗɗo waɗi ko fewani ɓe mballa ɗum ha fewnita yiita lawol machallah en jetti ɓiɓɓe fulɓe e windere nde kala heɗotoɓe en e kala saaha hayso tawi ɓe gonani e weltare ɓiɓɓe fulɓe kono ko ɓadodirɓe e ɓen wonɓe ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe gam wawdinante sawtuyeji weltare ɓiɓɓe fulɓe en jetti en jarni seerenɓe dental ngal dariɓe dadiɓe wiɓe si Allah jaaɓi leñol ngol heddota ko e majjere ma goto foof heeɓ gueɗal mum fodde no rewiri Allah ha Allah jaɓana ɗum en jetti en jarni wandiraɓe rewɓe ɗoftoɓe en e kala saaha e ngal ɗo dental en jetti en jarni dariɓe darde labtude saliɓe hay goto humpe hay hunde yo Allah waɗan en jaam ɗum noon joni joni danki yontaɓe so hawre welede Allah ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe tawateɓe ɗo e nde ɗo tufde wiitede weltare ɓiɓɓe fulɓe ha toon to weltare tv en calmini en juurima sikki ala ko yewtere moon yewtere men wiitede danki yontaɓe hewde arde aljuma e oɗo waktu so tawi yeehi ha en jottima e oɗo saaha danki yontaɓe fandare mum e miijo mum hande rondi ko ha hande eko woni goƴaji men eɗen ɗamani ina e nokkuji kewɗi e banggue afrique kono ko tekɗen guite men ko e leydi sénégal oɗo saaha haala tiiɗka cattuka kadi muska en no feewi de tawno haala ka reeɓi ha yettima mawɓe ɓe teskaki walla ɓe ganda jomum o ina haala tawa won dewɗo keeci mum ɗaɓɓiri ɗum no jinnaɗo ni tawa wona gonga ɗaɓɓi ko yo o jaloye de tawno hay goto yiiɗa mawɗo mum jaale waddene hay goto fotano tak ha mawɗo goɗɗo o ina jaale bandiraɓe hande ko ɗo nayorten inchallah joni joni en coynima bobo haadi de eɗen ɗamani ɓoyatama ɗen kayto bani men debbo sohna guirladio de gam wawde ɗoftodirde men e ndeɗo yewtere sikki ala bandiraɓe jiɗɗen wiide ko ɗiɗo dumunnaji kala so tawi a yeehi toon to réseau sociaux aɗa tawa toon jewte tawa kadi ko hilifaɓe haqiqa ardiɓe jamaji tawa kadi woɓɓe ko jinnaɓe mawɓe hellifaɓe joomen ɓesguli e sikki ala tawa tigui ɓe kalata ko haala jofanɗe woɓɓe hen kaala ha jalno en paami tigui wona e tinde mabɓe wonde koɓe kalata ko jogori wedduyede ko e nder maayo witego réseau sociaux saro sako e aduna saaha foof jiiya hen heeɗiɓe ɗin vidéo ji ndewtina hen daaɗe musɗe mettuɗe tawa mboɓe mbiyata o Allah ina andi tinani matani holko jiɗɗen wiide saaha foof jiiyen ɗo mawɗo namda ko wayno khalifa diine
holko ganduɗa e ɗum ko wiyete vaccin jogorɗo addede nder leydi Sénégal walla vaccin ji jogorɗi addede e nder Afrique jomum o haala fodde no yiɗiri ni tawa jangtoto ɗum ko mawɗo kellifaɗo joom duuɓi mbo humpito mum yahrani ɗin alhaaliji waddora hen hulɓinde on mawɗo o haala hen haala ka mawɗo o haali ka ko kan tigui ɓe kewi ƴettuɓe beddoyodo ngo maayo ngo ɓeɓata woni réseaux sociaux tawa toon woɓɓe ɓe needi mabɓe heewani dutto ñiŋa oɗo mawɗo mbaɗa hen bindanɗe coofɗe kersaniɗe tawa mawɗo kañum tinani matani ɓiɓɓe fulɓe holno ballirten mawɓe men holno ballirten seerenɓe men holno ballirten jinnaɓe men nde tawno kala mawɗo mo balluɗa ko mawɗo ma kala mawɗo mo balluɗa ko hoorema kono de eɗen jogui yimɓe hande e oɗo yonto ɓe kulani ɓe kersani ɓe gara ɓe nanna mawɗo o haala ɓe kalan ɗum ko wona gongo te tawa ko mawɗo mbo teskuye mum yahrani goɓe jaharito jaabo hen jaabuyeji cattuɗi tiɗɗi ɓe ƴetta ɓe beddo e nder weeyo bandiraɓe mbat ɗum théâtre eɓe jala eɓe jenna eɓe belto te paamen en gowi haalde ɗo wona enen tan nanata ɗemgal fulfulde wona kadi enen tan yiyata bindol fulfulde ala saago bandiraɓe paama ɗon enen e koye men so tawi en jawama ruttima en dañi yoga emen natɓe e nder men ina jawna mawɓe men bandiraɓe sikki ala miijo men wonno ko si tawi neɗɗo tawi bamum ina haɓɓe heewi ko haɓede kono wona wiide yo ɓoggi ɓeydi hen kono oɗo saaha de en jii ɗum jiɗɗen wiide yoga e bandiraɓe joguiɓe koyɗe wawde humpidde mawɓe ɓe e noɓe foti renorade ko wiyete réseaux sociaux ko so tawi ɓe mbawi wallude en hen de ina moƴƴi en teskima e oɗo dumunna mawɓe tato ha nayo ɓe sukaɓe gaari kurli cimtaniɓe cimtol holko hoorejo leydi wi eko fati vaccin jogorɗo arde holko mawɗo o jaabi hen jaabuweji tiɗɗi jaabuweji cattuɗi ko ɓen de dutti kadi ɓe ƴetti kan haala ɓe nanni e nder ngoɗo weeyo wonti ñiŋoje e saaha kala woɓɓe mbati ɗum théâtre uji reggina ina yawtine dental e dental eɗen gandi pelle fulɓe no mbayi hewde hande e nder weeyo fedde nde gonɗa foof tawa toon kaɗo haala fedde nde gonɗa foof jiiya toon ɗeɗo caɗele si ɓooyi yetto wonbo mo ganduɗa kanko de oɗo mawɗo il ɗum ɓaadi o nana kan haala tawa eko arde e lefol musgol kersinigol taƴoyol ɓernde kono kadi ko taƴoyol enɗam si ɓooyima ɗum wonto haare walla kan haala heddo e nder gon weeyo bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe ko gonga kay aduna o satti mbo tiiɗi gacce ustima kono kadi caɗele keewi kono noon ha hande kala ɗo jiiɗa ko boni sa yeccima ama yi ko moƴƴi en jetti en jarni bandiraɓe wonɓe weeyo ngo humpittoɓe ɗiɗo humpitoji dutto e mawɓe he ina ñaagoɓe so tawi yoga e yimɓe gaari mumen gam namdade ɓe won e gueɗe ko ganduɗa an ko gonga kay duuɓi ma dokkima ɗum kono noon humpito ma rokkanima ɗum so tawi jomum ari namdadema hol sukaɓe fotɓe ɓadade wallude on mawɗo ɓe jaɓa o haala ɗuɗɗo ɓe calo o haala ɗuɗɗa so ɗum ala ɓe kalde so tawi aɗa haalda on mawɗo tawa a waɗani téléphone ma aɗa suuɗi aɗa arista mawɗo aɗa namdo ɗum yoga e gueɗe omo haala ɗum ɗon ko wujjude neɗɗo o woni ɗon ha para ƴetta ɗum kadi mbeɗoɗa e ngo maayo bongo mbiyeten ko bongo nde tawno ego heewi ko addate ko boni addoɓe ko boni ɓe ko ɗum weeliɓe kono kadi si tawi yimɓe mbatti suuridde ha cuurita mawɓe leñol ɗum ɗon ko hunde musde en hande e oɗo saaha mo gonɗen ha waɗi ko ɗum tigui taki hande cuɓiɗen nde ɗo toɓɓere gam haalde e ɓen dariɓe gonkini journaliste ɓe tawa journaliste yagal mumen sellani en paami kam ko Allah tigui tagui fondani en paami ɓeɗo jiida e ceerno Ali Abouba miijo ɓe jiida e Sar Abdoullahi Sar miijo kono de kadi en gandi ɓe jiida e ceerno Ibrahima Saydou Kane katante leñol miijo ɓe jiida e ceerno Khalidou Sy miijo ɓe ganduɗa woni miijo mabɓe tan ko yo jaam e kisal woot humpitoɓe ko laaɓi addoɓe ko regui heɗeteɓe nafoore heeɓo kono paamen woɓɓe nani nder kamɓene wona e ngal ɗo dawal ɓe jaari ko
heɗade mawɓe men e funtude mawɓe men kalna ɓe koyo fewani walla ko satti taw koye dow erreur ɓe duttoɓe bedda ɗum e nder ngoɗo maayo wiyetego réseaux sociaux. aduna foof ina heeɗo, aduna foof ina jala, ciɓoyi haalaji goɗɗi jalta hen. on mawɗo gandanoɗo kewnoɗo tawede ina julna, kewnoɗo tawede ina waajo, kewnoɗo tawede ina jokka en ɗam ko on tigui ɓeɗo sukaɓe ndewata namdombo kalnamo ha o haala ɓe ƴetta ɗum ɓe jeeya kan haala heddo on mawɗo. woɓɓe wiye mi sikkano beela kaari ina haalir ɗum ɗo tawa ala kaari ko kalnaɗo ɗum ɗo nde tawno mawɗo yettoto ko nokkuɗo gandanɗa hoorema hay hunde kañum ala ko teskato, kala ko haalana ko ɗum heddoto no haalnira ko noon haalirta. wadde beela yontani hanti daroɗen enen wonɓe e galleji heɓe kala garɗo ina mofi téléphone ngel mum ala foof ko addi ɗum so wona haalude e oɗo mawɗo te an a yii e yiyande maɗa o yiiɗa yo mawɗo o tin wonde mboni arista ɗum beela a wawa darade kaɗa. ɗum noon fuɗɗi koto sernaɓe men ha yetti jinnaɓe men ha yetti dendagal mawɓe ɓe ganduɗa ɓeni kalne hande eɓe kaala haalaji taɓe kumpitakiɗi e ha para kadi ɗin haalaji bedde ɗi ndewoya e réseaux sociaux aduna rewa hen ina jala tawa ko on mawɗo ɓe jalata si ɓooyi ma ɗum muuso no feewi. bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe ha joni eɗen ciftina on ko yewtere men yewtere moon danki men danki yontaɓe e jiɗɗen wiide en keɗima ñanden goto e musidɓe Sar Abdoulaye Sarr ɗon ɗo mette keeɓi ɗum ha omo duwono Afrique ko ɗon tigui paaɗen ndaw gonga. so tawi neɗɗo o woni ala foof ko wawi fewnu ko ina nafa holko takisi goɗɗo fewni omo aybina. bandiraɓe en jii leɗɗele kalateɗe yoga e bandiraɓe nani nder weyngo jamma e ñalawma min mbaɗani ɗum min mbiyani ni min mbatta ɗum te hay hunde ala ko jomum wawi fewnu. te ndaara on tamo ƴettatno yeddodirede e dugdede so tawi o janggo yino wodatno ko heeɓi. wadde jiɗɗen wiide ko ɗiɗo haalaji ko faati e vaccin eɗen ñaago fodde jaɓoɓe nande ɓe walla fodde wawoɓe famde ko kalaten ko woto jomum yahno hen. sa yii neɗɗo dari wi so vaccin woodi o vaccin o taako ko ɗon ɗo o wawani hoore mum. ɓayde kay an a ala doole mbaɗa clinique sa ñawi naweɗa ɗon aɗa andi tan koɗo celluɗa ɗon mbawɗa wiide naggam waɗetake. yoga e meɗen heewi heewi ɗiftoyde ko hôpital wadde on wawa salade waɗede hay hunde. yoga e meɗen si tawi fawni keewi ɗiftoyde ko toon to suudu safrirdu bandiraɓe sehilaɓe. wadde noon tawi neɗɗo o ina selli holko taki omo nana e haqqillaji heddiɓe wonde kala mbaɗaɗo ni am mayat matisi neɗɗo pingaka mayata. ɗo ko hunde nde ganduɗa ende muusi ente ende laayi ende layyi hande oɗo saaha ende layyi no feewi e diwan mo Afrique. haalaji ɗi keewi caɗele ɗe mawni kono ɓurno moƴƴude so tawi neɗɗo heewani ko wawi heewani ko andi tawa ko neɗɗo baaruɗo seese teeyɗo mo heñaki. kono noon bandiraɓe haala kaadi idima golle ɗe en teskima e nder leydi Sénégal ɓuuri wonde gooƴa mumen ko holno ɓe mbaɗata haaɓe keeɓa haalis mboɓe keɓiri ɗiɗo lekki. kono kadi en teskima yoga e sukaɓe woni duko mumen ko wota ar walla si ari min mbaɗata. sa yi neɗɗo ina wiya mi waɗat ɗum mi waɗata ɗum tawata koye junggo makko o jogui ɗum kala ka ala e junggo ma wawa ɗum salade. kono kam ala kulli haalin mbawten ko wiide bandiraɓe yoɓe tinno goto foof fodde ko wawi ko e ko andi ko yo wallu hen bandiraɓe heddiɓe ɓe paamani ɓe nde tawno mataw hanti fellitama tan eɗen mbaɗa no wiiteni ɓe ina gasa ɓe ina gubba yajat kono luggata asoɓe nana ngoodi kono kadi ubboɓe nana ngoodi. wadde ko ni tan jogorɗen wurdude. sinno tawino neɗɗo o fewni no hunde addi wi ɗum de kala mo waɗi ɗum ma heeɓ jaam on saaha so welama haala beela wiye ko fewni ko ko ɗum o yiiɗi yo ɗum his. kono a wawa fewnu a anda pewnowo so tawi an a wii kala ko adda moƴƴani musidɓe joni an si kongo ruttinoma e ma wiya holno mbatta walla holno waɗete hol fof ko jabotoɗa. te ɓeɗo addoɓe ɗiɗo daliluji ala hen foof duttoɗo faw hen dalilu goɗɗo. eɗen nana ñande foof haalaji ina kaale yimɓeɓe ko ustoteɓe wawi ustude yimɓe tan ko Allah wawi ustude yimɓe tan ko Allah. kono noon ndeysan te ɓuuri hen musde kadi hewɓe hen sa ƴeewi tawa ko julɓe nde tawno neɗɗo o so tawi ko inde julɗo jogui
si jama waktu foti ina juula a ala no mbawɗa ɗum wiso wona ko juulɗo kono holko taki juulɗo ina suuɓo juulɗo min de mbiɗa haawa e juulɗo cuɓiɗo hulɓinde juulɓe mbiɗa haawa e juulɗo cuɓiɗo hawjinde juulɓe te kadi mbiɗa haawa e on juulɗo mo ngannduɗa woni mbelo e mum tan ko mbela juulɗo hoya e yeeso mum woni holɗum wujjoɓe ɓeɗon mawɓe e haalaji eɓe nahna ɓe e weeyo ɓeɗo juulɓe de eɓe kam kaawi en mbawa fawde goɗɗum so wona eɓe kam kaawi ɗum tan mbawɗen ɓe wiide kono kam eɗen mbiya bandiraɓe goto foof fodde ɗo heedi ɗo ɓe heerri ɓe yo wallodir e maɓɓe gam artirde hakkillaji maɓɓe ɗeɗo gueɗe haade ko mbiyata si tawi ari e waɗata aɗa wawno ni ñagade Allah yallah wata heeb rafi walla yallah wata hay koddijo ma heeb rafi saka ina wiye yo waɗ eɗen gandi wonɗo yettoto an ñawɗo o a jeeya hoorema saka cuɓoɗa ko mbaɗanteɗa wadde si tawi gonɗi woodi tan a waɗita ala ko mbawɗa hen ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe en jiinɗo dekkalide Oumar joni kono mataw ko deccuɗo en calmini bandiraɓe kala en juurimaɓe en ñaganimaɓe jaam Allah moƴƴere yewtere nde ko ɗo kanaten ɗum ha saaha goɗɗo si hawre welede Allah ɗum noon yo Allah waɗan en jaam yo Allah hokku en wawde nunɗude e wawde wallodirde tawa ko saabi Allah yo Allah hokku en wawde hormade e teddinde mawɓe men neɗɗo si tawi yeehi ha yettima won e nokku ɓuuri moƴƴude mum ko teddinede e hormede kono kay wona ruttade ina hoyne bandiraɓe enen de eɗen jogui caɗele yo Allah itan en ɗeɗo caɗele majjere caɗele bonde caɗele tidde hoore caɗele sattude caɗele lorade banggue gurdam yo Allah faabo en ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama guiɗo moon sehil moon musidɗo moon Soh Mammadu Ibraahiima Sow gorko Madina Gounass Wuro capital Fulagol lamorgo Tijaniye bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe ha joni eɗen ciftina on ko yewtere moon danki men danki yontaɓe e jiɗɗen wiide en keeɗima ñanden goto e musidɓe Sar Abdoulaye Sarr ɗon ɗo mette keeɓi ɗum ha omo duuno Afrique ko ɗon tigui paaɗen ndaw gonga so tawi neɗɗo o woni ala foof ko wawi fewnu ko ina nafa holko taki si goɗɗo fewni omo aybina bandiraɓe en yii leɗɗele kalateɗe yoga e bandiraɓe nani nder weyngo jamma e ñalawma min mbaɗani ɗum min mbiyani ni min mbatta ɗum te hay hunde ala ko jomum wawi fewnu te ndaara on tamo ƴettatno yeddodirede e dugdede so tawi o janggo yino wodatno ko heeɓi wadde jiɗɗen wiide ko ɗiɗo haalaji ko faati e vaccin eɗen ñaago fodde jaɓoɓe nande ɓe walla fodde wawoɓe famde ko kalaten ko woto jomum yahno hen sa yii neɗɗo dari wi si vaccin woodi o vaccin taako ko ɗon ɗo o wawani hoore mum ɓayde kay an a ala doole mbaɗa clinique sa ñawi naweɗa ɗon aɗa andi tan koɗo celluɗa ɗon mbawɗa wiide naggam waɗetake yoga e meɗen heewi ɗiftoyde ko hôpital wadde on wawa salade waɗede hay hunde yoga e meɗen si tawi pawni keewi ɗiftoyde ko toon to suudu safrirdu bandiraɓe sehilaɓe wadde noon tawi neɗɗo o ina selli holko taki omo nana e haqqillaji heddiɓe wonde kala mbaɗaɗo ni am mayat mati si neɗɗo pingaka mayata ɗo ko hunde nde ganduɗa ende muusi ente ende laayi hande oɗo saaha ende laayi no feewi e diwan mo Afrique haalaji ɗi keewi caɗele ɗe mawni kono ɓurno moƴƴude so tawi neɗɗo heewani ko wawi heewani ko andi tawa ko neɗɗo baaruɗo seese teeyɗo mo heeñaki kono noon bandiraɓe haala kaadi idima golle ɗe en teskima e nder leydi Sénégal ɓuuri wonde gooƴa mumen ko holno ɓe mbaɗata haaɓe keeɓa haalis mboɓe keɓiri hiɗo lekki kono kadi en teskima yoga e sukaɓe woni duko mumen ko wota ar walla si ari min mbaɗata sa yi neɗɗo ina wiya mi waɗat ɗum mi waɗata ɗum tawata koye junggo makko o jogui ɗum kala ka ala e junggo ma wawa ɗum salade kono kam ala kulli haalin mbawten ko wiide bandiraɓe yoɓe tinno goto foof fodde ko wawi ko eko andi ko yo wallu hen bandiraɓe heddiɓe ɓe paamani ɓe nde tawno mataw hanti fellitama tan eɗen mbaɗa no wiite ni ɓe ina gasa ɓe ina gubba yajat kono luggata asoɓe nana goodi kono kadi ubboɓe nana goodi wadde ko ni tan jogorɗen wurdude sinno tawino neɗɗo o fewnino hunde addi wi ɗum de kala mo waɗi ɗum ma heeɓ jaam on saaha so welama haala beela wiye ko fewni ko ɗum o yiiɗi yo ɗum his kono a wawa fewnu a anda pewnowo so tawi an a wii kala ko adda moƴƴani
musidɗo joni an si kongo ruttinoma e ma wiya holno mbatta walla holno waɗete hol fof ko jabotoɗa te ɓeɗo addoɓe ɗiɗo daliluji ala hen fof duttoɗo faw hen dalilu goɗɗo eɗen nana ñande foof haalaji ina kaale yimɓe ɓe ko ustoteɓe wawi ustude yimɓe tan ko Allah wawi ustude yimɓe tan ko Allah kono noon ndeysan te ɓuuri hen musde kadi hewɓe hen sa ƴeewi tawa ko julɓe nde tawno neɗɗo o so tawi ko inde julɗo jogui si jama waktu foti ina juula ala no mbawɗa ɗum wi so wona ko julɗo kono holko taki julɗo ina suuɓo julɗo min de mbiɗa hawa e julɗo cuɓiɗo hulɓinde julɓe mbiɗa hawa e julɗo cuɓiɗo hawjinde julɓe te kadi mbiɗa hawa e on julɗo mo ganduɗa woni beelo e mum tan ko beela julɗo hoya e yeeso mum woni holɗum wujjoɓe ɓeɗo mawɓe e haalaji eɓe nahna ɓe e weeyo ɓeɗo julɓe de eɓe kam kaawi en mbawa fawde goɗɗum so wona eɓe kam kaawi ɗum tan mbawɗen ɓe wiide kono kam eɗen mbiya bandiraɓe goto foof fodde ɗo heedi ɗo ɓe heerri ɓe yo wallodir e mabɓe gam artirde hakkillaji mabɓe ɗeɗo gueɗe haade ko mbiyata so tawi ari e waɗata aɗa wawno ni ñagade Allah yallah wata heeb rafi walla yallah wata hay koddijo ma heeb rafi saka ina wiye yo waɗ eɗen gandi wonɗo yettoto an ñawɗo o a jeeya hoorema saka cuɓoɗa ko mbaɗanteɗa wadde si tawi gonɗi woodi tan a waɗita ala ko mbawɗa hen ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe en jiinɗo Dekkalid Oumar joni kono mataw ko deccuɗo en calmini bandiraɓe kala en juurimaɓe en ñaganimaɓe jaam Allah moƴƴere yewtere nde koɗo kanaten ɗum ha saaha goɗɗo si hawre welede Allah ɗum noon yo Allah waɗan en jaam yo Allah hokku en wawde nunɗude e wawde wallodirde tawa ko saabi Allah yo Allah hokku en wawde hormade e teddinde mawɓe men neɗɗo si tawi yeehi ha yettima won e nokku ɓuuri moƴƴude mum ko teddinede e hormede kono kay wona ruttade ina hoyne bandiraɓe enen de eɗen jogui caɗele yo Allah itan en ɗeɗo caɗele majjere caɗele bonde caɗele tidde hoore caɗele sattude caɗele lorade banggue gurdam yo Allah faabo en ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama ko guiɗo moon sehil moon musidɗo moon Sow Mammadu Ibraahiima Sow gorko Madina Gounass Wuro Diine capital Pulagol Lamorgo Tijaniye